abnde ɗiɗi lewru setto hitande ujune ɗiɗi e sappo e jewetati komi wiya lewru nayabu sobiraɓe wontiɗɗiraɓe sakkiraɓe on guettama e watango amin hakkilo ɗo ɗum wakkatire nde kubaruji e ɗemgal fulfulde nder dente moɗon fo kubaruji duniyaru wayla en fo e africa e suudu baba on guettama e watango amin hakkilo hawtade e Roufaou Mohamadou ɓingel Peetel. Gore lewru setto ha leddi Cameroun bana ko ɗum wowa ɗum nyalade nde ɓilango ɓoggi ha soja en taweteɓe ha nokkuje ɗe nyawdigu nder leddi Cameroun fu Kenya ɗo kadi gore lewru setto majum ha nokkuje bana Douala e non bo Garwa ɗum man soja en ɓilanama ɓoggi e mangu maɓɓe ha berniwol Douala ɗum 54 on no ɓilanama ɓoggi ha nokkure ndeɗo e non bo ha gallure Garwa lamorde diwal wayla leddi Cameroun ɗum nogas lokotoro en gal soja en ɓilanama ɓoggi nder maɓɓe ɗo tawe debbo goto mo soja en ɓe piroje. Kawtal ɓiɓɓe didango hawtiɓe ha nder berniwol Douala lamorde diwal dande mayo ɓe majum gaɗi moftorde sembinde Kenya nyalade dewoɗo ha berniwol Douala ɗo nokkure wietende ancien étage ha Newbel ha ɗo majum ɓurna ko waɗama ɗum suɓugo ɓe tammiɓe ardango kawtal ngal JDD duuɓi ɗiɗi kala saldu fu heɓi mo ardanta ɗum hoorejo kawtal ngal arandejum laati ɗum bieteɗo Sanda Umaru Ɗayiru giɗɗe mako laati ha arandejum ɗum kawtal e non bo andotirgo ɓiɓɓe didango taweteɓe ha nder diwal dande mayo e non bo nder berniwol e Douala. Mi suɓama arandejo miɗo yetta kala ɓe suɓiyam fu ngam ɓe pat ɓe hilliti min ɗo laara laarol gotol min hawra min andidira heɓa no min yehiri yeeso ha ɗo ɓe min yaari fugo amin bo yeeso ɓawa to min hawri min andoti min mari sembe wona ɗungiya nga min maɓɓiti ɗo min maɓɓita nga niveau national ha deydey kala ɓi didango mo woni leyɗe yaasi fuma wona huwina wuro didango kanjum on mi foti mi wiya to ɓawa yotta ton may bo min tan mi waɗugo no min waɗata pat min légalisa ɗungiya nga Douala tawan ɓawa to min légalisi ko ɗume fu yaa yeeso. Nayi bijo mako ɗum biyeteɗo Mohamadou Sadam ha sumi kayum bo ɗo ɗaɓɓitira ko moye fu ballotiral e non bo kawtal. Ko giɗmi mi hawra derken didango min sensibilisa ɓe min kuuda haɗɗo ni ɗo min gaɗa enɗam hakkude amin wawa min dara bono min wallotirta ko amen min balla derɗiraɓe amin ha didango. E kala nokkuje fu heɓi mo ardanta ɗum mo bana ha bindowo ɗum ɗo tawe biyeteɗo Ahmed Hussein non bo rewɓe e yalɗirki maɓɓe ha nokkure nde kamɓe bo ɓe keɓi e nokkuje ɗe kuuɗe cembiɗe bana nayi bijo ɗiɗaɓo ha hoorejo ɗum biyeteɗo Fadimatu Ali non bo bindowo ɗiɗaɓo laati ɗum biyeteɗo Mayrama Aboubacar e ɗum majum kadi waɗi ɓe yalɗirki ɗuɗɓe masin ha wakkatire majum non bo ɓe biyeteɗo Alhaji Mamadou Roubadou mo joƴƴini kawtal ngal hande lebbi ɗuɗɗi. Ko waɗata bakino ummatore ujune temeɗɗe nayi capanɗe joyi ɓiɓɓe leddi RCA ɗo tawe fahinno ha yaasi leddi hande ko waɗata bakino duuɓi joyi ɓe doggi ɓillaji e kaɓe ha nder leddi ndi ha fombina hirnange bangi ɗum bakin himɓe temere e gelle ɓiɓɓe leddi RCA ɓe ummiti daga leddi Congo Brazzaville ɓe garti ha nder leddi ndi ngam bo nokkure majum mo ɓillaji e hoyni na bana ko ɗum yiyata ha jotta nder nokkuje goɗɗe ɓe majum mo jaɓɓama be jagorɗo mo suklani denal ha nokkure wiyetende Mungumba e ko ngam nokkuje baken geɓe 17 dow temerre ha leddi RCA ɗo tawe fahin nder ɓillaji bo ɗum ɗo yela kadi ɗuɗɓe bo tammi tokkugo bana ɗo kadi ɓe garta nder leddi maɓɓe e non bo ɓe kefta dabareji ha jode jam. E ha nder leddi RCA majum ɓillaji ɗo tokkitini bana ha Tagbara e nokkure wiyetende Seko ɓillaji ragareji ɗi waɗi bakin mbar hoore himɓe 49 nder maɓɓe ɗo tawe ɓikkoye 9 ɗo majum hakkunde habre Antibalaka e yebre UPC nde Ali Darasa e ha fattude kilométre 5 nder berniwol Bangi nokkure nde tawete julɓe ɓillaji ɗo tokkitini ngam bo woɓɓe andini kaɓe ɗo ayna ummatore ɗon man ɓe hulli soyde wondugo maɓɓe e kawtal soje en ɓe lesɗe duniyaru kadi ɗon man gal wakkere soje en ɓe kawtal lesɗe duniyaru ɓe andini ɗum ɓe majum jaɓata ceede woni ɓe nder fattude nde ngam bo ɓe mbiya ɓe ɗo ayna ɓe ɗon man kadi ɓe puɗɗi ɓillaji hakkunde maɓɓe e soja en ɓe.
ha leddi Sierra Leone no limgal ɗo tokkitinigal cuɓol ko waɗi nder yontere salinde nde kadi hakkunde biyeteɗo Samura Camara e non bo Julius Mama Bio ɓe majum on yahi cuɓol ngol ɗiɗaɓol kadi jawabuji arandeji ɗo rene jango o kikiɗe ɗo ha leddi Congo démocratique hakkunde Bruno Tshibala jagoro arandejo e non bo Félix Tshisekedi naral ɗuɗay wongo nder nyalaɗe ragareje ɗe ɓawo ko ɗum suɓi biyeteɗo Félix Tshisekedi ha ardungal UDPS wakkere nde Bruno Tshibala on man sali jaɓugo wato moftorde ko waɗi ha ɗum suɓi biyeteɗo Félix Tshisekedi majum ɗo ɓe jaari wullandu ha sare kita ɗum ɗo reni jawabu nder yontere ndeɗo. Pijirle fukku MTN Elite One ha leddi Cameroon no nyalade 10 waɗama hoore birɗo Fecce FC arandejum no do'i ha yeeso Fulfulde Baham be bi ɗiɗi dow gotel. Kolomde Jaylo bo do'i ha yeeso UMS Delum be bi gotel dow. Mere AS Fortuna e Yon Sport Academy waɗi mere be mere. Dragon hosi jalorgal ha yeeso APGS de Fou be bi gotel dow. Mere non bo Bambutos de Mbouda do'i ha yeeso Union de Douala be bi gotel dow. Mere Aigle Royal de la Ménois do'i ha yeeso Unisport de Onkam be bi ɗiɗi dow gotel. Stade Renard e Yafoot kay bo waɗi mere be mere. Astre de Douala hosi jalorgal ha yeeso New Star de Douala be bi ɗiɗi dow mere. Hande ɗo kadi Coton Sport de Garwa fijan hawtade e Edin Sport nyalade muɗum ha Berniwol e Garwa. Fofu club de Baham ɗo tawe ha arande be toɓɓe nogas e go'o. Non bo Yon Sport académique ɗo tawe ha ɗiɗaɓum be toɓɓe nogas. Coton Sport de Garwa ɗo tawe ha tataɓum be toɓɓe 19 e non bo lutti fijirde maɓɓe woore hande ɗum tammi fijugo. Kubaruji goɗɗi taweteɗi ha nder jayle leddi Cameroon en puɗɗira be Essingam ɗum ko larani ɗereji 3G be 4G ha MTN e Orange leddi Cameroon. No ɓe andini hoorejo leddi Cameroon ɗo nana kisiri mbuñaari kayum kadi waɗi o maɓɓiti e luncitol dow ɗereji ɗi fodde ko waɗa juuɗe dow maaji. L'œil du Sahel kayum bo ɗo lortanagal ko larani opération Eper Atangana Kuna nangama ha Nigeria be ceede bakin milliard gotel franc CFA. Le soir Triebdo kayum fu ɗo lortana do opération Epervier ɓe andini ɗum wakkatire nde nangugo. Le quotidien de l'économie nder bindol muɗum mo taskaram sigordu ndu demitirle dawla leddi Cameroon no acci bakin milliard sappo ceede franc CFA ha SCB. L'essentiel nder bindol muɗum ɗo andina en wala ko lutti hunde nde ñukkintende ngam bo ɓillaji ko tawete ha dow laylaytol. L'anecdote nder bindol muɗum andini ɓillaji ɗi turanko en ha diwal fombina hirnangeri habre hakkude soja en e ɓe turtuɓe ɗum waɗi bakin himɓe 15 maynama gallo ɓe turtuɓe. Info matin nder bindol muɗum ɗo lortana opération Epervier ɓe andini gullali ɗiɗi ɗi solo kayum on nangi Atangana Kuna. Mutation nder bindol muɗum ɗo lortana en dow nyalade nde julde Pâques ha Kondengi. Biyeteɗo Monseigneur Mbarga on majum yahi waɗi julde nde hawtade e ɓe nangaɓe ha Kondengi. Eco matin nder bindol muɗum andini kuuɗe pamare ha jottani ɗo mari ɓillaji be heɓugo nyamande ha cigorli nder jonde meɗen. Cameroon Tribune nder bindol muɗum ɗo andina en ɗereji ñukkinteɗi ha dawla leddi ɗum man warti wala ñukkunde ha nder jonde muɗum ngam bo hutinirgo e laylaytol ko ɗum tawete jotta nder jonde meɗen. ɗo ɗum kubaruji gal ko larani jayle ko biyeteɗo Aboubacar Sidiki taskanen fajirare nde. Sobiraɓe ha ɗo ko molyotti fomonde miɗo wiya on tokkitine nango kubaruji goɗɗi hawtade e Amadou Baba Aboubacar journaliste international nder dente moɗon fuu on jarama.